gorko so sai ari Usman Nyamanari TV. Ali barka ko non tigi musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe Nyamanar TV hande eɗen tawe ɗo e nder Nyamanar balɗe jowi lewru Julay 2023 ɗo e Nyamanar final mawɗo mo ganduɗa ko kop mboɓe pilanno gila e lebbi jawtuɗi kamɓe sukaɓe Nyamanar ha e takkiɗe Nyamanar ɓe mbaɗino ɗo kuppu maɓɓe Allah waɗi e woodi sukaɓe jaaɓe final donc ko ɗiɗon équipe aji mbatta ɗo final hande e ɗum ko weltare mawde ɓe gaddiɗo set ɓe noddi kadi ceeɗe fof ko takki Nyamanar e ko taari ɗum gari kadi nodade final ngal ɗo yimɓe ɗo gari ha keewi jooɗa ɗi paɗa joni ko fuɗɗagol tan ɓe paadi ko teddungal kamɓe comité ji ɗi eɓe ɗo jooɗi eɓe ƴeewa kadi barode ɗe ko mbawata gollude ɗo e nder Nyamanar e oɗo final e ɗum noon musidɓe tedduɓe yeebiyankoɓe Nyamanar TV on calminama on jettama goto fof to woni ene woniri inde e yettode e comité ji ɗi mbi bisimilla muɗum ɗo e nder Nyamanar en gari e jaam kadi koten e jaam cakoɗen kadi e jaam ɗum noon kala jiɗɗo kadi humpitade programme ji Nyamanar TV aɗa wawi yaade to YouTube binda Nyamanar TV sa ñoƴƴi tan photo ji ɗi e vidéo ji ɗi ma jaltu mbawa kadi yiide kadi e programme ji ɗi mbawa kadi humpitade hon ɗum yahata no musidɓe tedduɓe bisimilla ko ari ɗo ko foof. waɗa e ala fulɓe e balan o Allah waɗi ko ɗiɗo timuji ɗiɗi arfikina hawde final ngal hande wonani e weltare e hoɓɓeɓe bisimilla maɓe commanda bisimilla ma hoɓɓe arɓeɗoɓe sonkunda fadoto Sénégal korosema timmindala saare julde saare sibo fo kala wonde ɗo fo bisimilla moɗon ɗo e nder hiɗen fuɗɗo final ngal e wonande history e nder Nyamanari e piroɓe ɓe so Allah jaaɓi kala wiiɗuɗo Jurik Énergie kadi e woodi coggugoro ko addani on kadi so Allah jaaɓi minen ndaara kala piniɗo haw probléme waɗani ɗo ko history o yii ɗum ɗo hoɓɓen hande ngallo final e nder Nyamanari fawne ara fawne weltani en ɗo e nder Nyamanari ɗum ɗo fof weltani en comité waɓɓe organisation comité ɓe kadi on fof jarama Amara ange team maɗa ha addul ɓoyeje onon fof men salmini o mais weltani kadi team o fof min weltani o refari tawɗumnan e commanda nafta momo amantara comité kono malla to amange luɗɗamoti malla to momo yo kooma a bewata kooma jana lafta wala ke e commanda ila molo yamoy. Thank you very much. Yeah, balik baik KD boy. Anda berharga. Balik ke lewat aku deh. Banyak tahu kali kita dapat cerai bang. Il faut travailler, beaucoup travailler.
Toujours travailler, encore travailler. Vida gorda, monica courde de ma femme, tu ma femme, courde tu ma femme. Vida gorda, monica courde de ma femme, tu ma femme, courde tu ma femme. Courde de ma femme, tu ma femme, courde tu ma femme. By game on ni men wawi famde odon winita 1-0 so honno wawda ide playaji madi courage wala honno yuda e game o honno chalele mon ni non ni game o weli Allah wadi fo premier game me marki goto so Allah jabi goto men nanga ha match o kany inshallah so men beydani beydata inshallah so Allah jabi ko woni weltere amen quoi ko hulle fo san hala ko Allah jogi quoi dum wona problème équipe odo fo ko gotum fo ko nyam ñaari fo ko buru weltare tan fu weltare sare ndeng e pour sare nde balo makko ya yeso ko dum taw wondo so Allah jabi kay match o saka e jam inshallah. Okay, jarama men nani halama don moji joni men yidi andude hono daminida e coach mon o remplace honno wawde wadde pour wawon andanta bi mon o wawata ke ittede. Non joni kay o heddi coach e gandal makko quoi because ton non mimi wawata halde don coach o jogi gandal makko mo jodi yasi kanko darrege mo menen ko der mi hono juude kanko andi hombo fodi yaltunde hombo fodi natunde dum do on gandal no mi acci do juude makko quoi eyyi. Okay, men yidi andude inde mada. Min ko Mama Bokum. Okay, Mama Bokum a jarama e ha joni den dardido e grand fans en andi mbo moye hade wada markudo do woni monde markando équipe do o wawi okkude on 5000 CFA $500 dum non ko weltare mawde ko fans mawdo e yi 5000 o dum non honno wadi weltare ha okkude odo $500 5000 CFA. She monde ko joueur ko dum wadi mi wi kala gol makko hay suydita ko golji sappo o wawi golde kala gol makko ko mi wi mi okimo 5000 CFA parce que monde ko joueur kupo to costo men nyamo itamo nyamanari fo hene ande ko mi fans Mama Touré Zalata boyno Allah no wadi mi hawriti e final gal kupo kadi inshallah so Allah lanno jabi to coston to men nyamata mo so Allah jabi
Ok, Babel mi wawi fadu ser mi wawi de o match do. Si min ko Espagne mi wonno sare ne wiye olot ko tomme wonno bono mi de salmina kadi dum sherrabe am be tombe vraiment programme o ne wayni ko alhamdulillah affaire o yodi bono mi de nyaagi Allah kadi ne fuddori ni ko yo gasir non quoi vraiment programme o ne wayni yodi tigi non si do kay ham Mi di andude est ce que hada ndara Nyamanar TV to wonno don to sehilla mon ne ndara Nyamanar TV. si Nyamanar TV sempre mede ndara dun ton wattu mede ndara ton Nyamanar TV quoi vraiment onon kadi dedo golle modon bono hede weli men quoi parce que ara wattuji ko heewi ko meden yiya to ton tamen yiya ndum quoi ko wadi dum non ko Nyamanar TV o quoi onon kadi meden wiya ko yo jokku golle bono yo Allah beedu on kadi quoi si ko don hala am hadi quoi. Merci Babel e nani odo ko haali ko dum non e yaha next kadi to committee to wawe landade be. Sare ko timu Cerno Moussa e Mamma Touré e final do kam me yetti Allah de wona nena goto baba goto dum ko fijindar tanni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, ha jon diwan yimni ko Amara Sissoko do kanko heedi en to sengu fijundaru do bay fijundaru fo eden andi ne wodi heedo yeso dum beta Nyamanar FA kanko on chairman Nyamanar FA o dum non o yi gila ton men o fuddi gila bismillah hande alhamdulillah to yarte do ni be wadi mita dum non ha yeso gadi Amara Sissoko men arte mada Nyamanar TV jarama. Wala ha jon gadi ko committee o wonden en hebi do musido goto kanko ne ko committee o tawa dum non o ara o haalnay inde makko e kanko gadi honto heedi e sengo committee o. Ok, assalamu alaikum. No wayno Cerno men salmini fo because hande sa dari football committee o e nder Nyamanar hande wadi develop because toujours de wonno ko kawral wiya te kadi odo football hande en wawa mantorade mo e caide fo nder kantora fo tundu fo because hande ko notorto en do ko e dum addani en fayda weltare mawde because tundu Senegal Gambie fo ko do notorte e te kadi sola unique energy kadi be wadi hen juude mabbe tigi te onon no mi wiyata Nyamanar TV odon tinni de wonno kadi e toujours ko dum do beedata dole meden so yimbe tan wadani wononi e fayda ko minda so yimbe famondira tan hunde wawata welte nder sare te sona men en jarna onon nene Nyamanar TV me jarni on yo ko min Haji Bayla arno do salmin do e kadi hollude on wondema e yem wadu ko burdum do ta wona dum do tan haade en wadu ko burdum do hankandi fo mantoro en e hoore meden do wala Haji Bayla Sissoko a jarama kongol ma fewi moƴƴi voilà.
Hido 1-1 ebe hucci fiber penalty e hebido markudo force goal team yete Young Stars ali football ko ni afami because sa woni joueur a joueur rek afami no ngayo da gemma afami
gila open the game be kali be wona mina me yata final ni no ko joueur way non afami mine hande men pili game o afami men gagni ma first half last minute do be tibi ko no haydu majo men joy confiance ha jone game o because so era dependa sa do wadi me ko sona golo ko danade so kono ala problem rek men pila rek maybe ne foko men goto afami ka do kay no welti en sa no weltani onon kadi no okay monde a jarama Nyamana TV weltani kema Nyamana TV yido do ko fambe penalty team Africell won be do kambe won first kick e wawa ndarde do honno hakkunde gardien o e tiro voilà number 9 waddo voilà arbitre wuti score wadi score 1-0 Africell 1 Young Stars 0 gotum Young Star Mamau captain Young Star Mamau Bokun kanko wondo tirde Mamau Bokun Young Star Mamau Bokun Young Star e fallu bari manda Africell fallu Mamau ola goal he score marki natini goal voilà Rafuti wow Mamau Jao and number 8 Africell la save he saved it man he saved it he lose o perdi ballon o tiagal le gardien o hebi cengoto nabir ballon o to monde gardien o memi ballon o kono ballon o no wuli ballon o nati monde score Young Star 2 voilà Africell tagal neddo mabbe luusi odo kadi ari kanko e Mamau Jao save he lose o perdi kadi number 15 fallu bari score he score heavy so what is score Young Star aray so what is score rek gasi goal Sidat Babu depuis Manda Douane 3-2 last kick number 8 goal Young Stars winners of the Nyamanari FA Tournament 2023 winners Young Stars Africell runners up Africell next time Ben Kuras next time the downfall of a man doesn't mean the end of his life next time Heden Nanton gadi next time Heden Nanton lawol hadane gotol Monde ete Babel fans Monde ete Babel fans Monde Allah wadi Monde wadi win o tournament do ha jon kangon fans o mimi Monde kala bi mako 5000 CFA Monde ne do ko golji yo marki 10000 CFA wi Monde nyamu ene heddi taw hirane makko hande ko min fawti voilà Monde ayi odo support sa hebi sifa dum do tan football ko dum do tani ala dum kayno bela tan ko mi weltima normal bo metani ma onon kadi mi ali mo wadi inshallah so onon fansiji o fop mi welti kaydo belani ko okay thank you
courant wonne tardi windude ɓe leetere kamɓe hanno ko hande maɓɓe taw ko kamɓe addi hundeji e koppuji e paronaji ha heewa kono woodi koɓe adde comité o wallitoro wiinoɓe ɓe e wiinaɓe ɓe teddugal moɗon yawon haron añaani tawtodira e ko ñamanade miiji wadde ko wona teddugal moɗon e lusas ko kamɓe onno lusas ɓe ɗoni tedduɓe ɓe ko ɓen aranta joni bes lusas komo hannede unique ɓe teddinirta ɗum ara hokkay bes lusas o ko homɓe wonta ɓen yo bisimilla capitaine o ar ceerno moussa capitaine o wakkilike a jarama ceerno moussa a jarama hande timmaɗo o mais weltanike mane fewirino aw jarama fillo ko filan fof heɓanama ɗum ɗo fof ko ha kawrol waɗa yo nder wonande ñamanade ceerno moussa a jarama hande timma o fof ɓe weltanike on Mamadou Diallo o joɗani e ko ɓuura ñamanani ɗo o woni unique énergie manager o wata hen ceerno moussa o weltinira ɗum ceerno moussa a jarama pardon maga unique énergie e jarama mi weltinga ceerno moussa joni ene forelde waɗe fati ene forelde waɗa fati Mama Touré leyiɗo koppo leyde o ani koppo Mama Touré bisimilla hotel tuo bisimilla captain ani ala enveloppe o ya diala hotel Touré ade buuñaji Mama Touré luge wala tole gari luge hotel Touré Mama Touré kanama ele hore mata jande ho biso Voilà Daroɓe Ñamana TV caggal nde waɗɗen golle gila alansara ballon o fuɗɗi gila 0 minute ha last minute e en heeɓiɗo winners ɓe ko Young Stars wondude capitaine maɓɓe Mamadou Touré men yiɗi weltina fans ri kadi thank you very much weltare waɗi tigui noon ɗum ɗo wawata wadde ɓawo fans mi salmini fans foof weltanike fans foof so trophy o ko yettore Allah neɗɗo ko Allah fesanma ko ɗum rek wonata so mi janni fof woni guiɗo woni gaño mi janni fof so ɗum ɗo ko woni weltare mawde so yo Allah nawna e yesso kala mo heɓani kadi yo Allah nawna mo no heɓira isi menen ko ɗum men faala eyyi voilà